Ballo ardiɗo lesdi Najeriya Alhaji Kashim Shettima hunnani kompaniwa hokkowa yite lamtarki maral gwamnati mobgal lesdi wato Niger Delta Development Company Limited wato Niger Delta Power Holding Company NDPHC ardiɓe hesɓe. Jonde ngam hunnuki ardiɓe hesɓe man waɗama yande Alhamisa joyabre lewru Septemba ɗo ha jawleru ballo ardiɗo lesdi ngam waɗuki moftorle wondu ha fadorde lesdi Najeriya wato Aso Rock. Ɓawo hunnuki ardiɓe hesɓe man jotta kam kompaniwa man taskitani hebbitingo ko nga tiggira ha wi'ugo injiniya Jennifer Adije latiɗo ardiɗo kompaniwa majum keso. We're very keen on utilizing strategy, cutting-edge strategy, to propel the NDPHC to greater heights. Min taskitani hutinirgo dabareji kesi ngam waddango kompaniwa NDPHC man ɓamtare hawtade be wurtingo shiryaji ɗi wallititta amin ha woggotirgo be ma totugo dow kompaniji dokkoji yite lamtarki goɗɗi ha lesdi ɗo. Min ɗo andi nafuuda yite lamtarki ha ummatore sakkontama famɗa sembe ngam man komin ardinta woni heɓango ummatore lesdi yite lamtarki wala feerotiral wato berniji mawɗi be gure ladde fuu samɗini ɗum ha amin hunde nde yaadi be anniya ardiɗo lesdi ha heɓango ummatore jaynitare nder taskara mako Kari Newt Hope kanjum bo kompaniwa amin ardinta. Our overarching goal is to foster energy inclusion by bridging electricity access gaps to vulnerable Nigerians in underserved and unserved communities, and which is our drive in line with Mr. President's renewed hope agenda for lighting up Nigeria. Soinde yite lamtarki ɗon nder ko ɓurdi wannugo lesdi Nigeria. Gwamnatiji ko sali majjini cede ɗuɗɗe ngam heɓango ummatore yite man, amma ha jotta ngefe sai ha lesdi ndin. Wakkati on tammi hollugo ko NDPHC bo tammi vumtingo.